Assalamu alaikum bandiraɓe jam hiiri on calminama goto fof inde muɗum e tode mum on jiiɗo kam bindi ɗi ko bindi pular laaɓɗo pos vraiment ko neɗɗo han ko giɗo so pulo arɗo ko neɗɗo leñolngol kadi vraiment ɓay kala ko windata ko pular tan hande mi neldimo photo ngari ndi o kanko ƴetti tan makko o windi ɗum ɗo e pular laaɓɗo pos donc vraiment boɗo ñaagi on ɓeydon wadde partager ƴepton oɗo numéro gonɗo ɗo ko woni numéro baɗirawo mo Alassane Balde kala jiiɗo ngari ndi oɗo numéro poɗɗa noddude vraiment ko yettere Allah mbawmi yiide ɓay vraiment Samba Diawo ɗum woni Diawo ko konngol Pulo ko konngol donc vraiment a weltanama waɗi golle baɗɗe fayde oɗo numéro so noddi ma on keɓ baɗamo Alassane Balde bandiraɓe ko ɓeydami ron tan kala jiiɗo ngari ndi bibi kala jiiɗo ngari ndi nodda ngari ndi yahane bo haala inde munde o okkira numéro makko téléphone mami okkumbo 5,000 CFA ɗum ɗon ko mi haali ɗum mi soppulo ardo kala jiiɗo ngari ndi nodda yama mi yi ngari mani boɗo jaggi ndi ngari ndi yahane mi kokkira numéro ma téléphone ɗum mi okkama 5,000 CFA ko ɓuri hen hawnade ndi ngari ƴaggere bandiraɓe ina andi dey onon jogi caɗele so tawi ko ndi wujja ngari ndi ƴaggi ha nawano munni ala donc vraiment bandiraɓe mboɗo ñaagi on ballal kala keɓɗo vidéo wala photo na wat comme Diawo Pulo ko konngol na waɗi ni vraiment mboɗo yettama no fewi ko a moƴƴo non a weltanama vraiment